kay ko ndo wattu da ukkagol Facebook bay mimi ko mi wayrno ko mi andi joppini foppu no sunnede bay la andi nungu mo ngewti waya ya de para de tala Fabe kanu wadi hay madon photo Dakar note lan photo ji note hey note tu kono joppinami ko mi ngabola ka kombo mi ngabola be windi do wala 44 juin afalay adatu le 44 juin le 14 juin le 14 juin c'est ratifiable le 14 juin tahersina ibe ndi hari ko le 44 juin jaga ko le 14 juin dum hawray bimbi ju wandude koto darame e mouvement comedy en be jodi be Sénégal be namo haray bimbi judde on foppu cerno coppi no tori fambe min be yaagol kayre poro wakam lawoni ko yo koto darame haray bimbi judde do wontide e koto darame dum ko Dakar njaay toro piki haray ko toro piktu dum watta haray wondude e koto darama e comedy en be kumbalube jodi e Sénégal haray dañande ko yo yewtu yelo hoji jada lakke haray cerno coppi no souteni on mouvement mi yahoyta kono non haray mi participe ay par téléphone mi no taw si mi sectere ala wa sectere ate to wera haray ko dum woni ko be ngala no merci beaucoup haray bimbi julde photo drame wondude comédien be jandude jodi be Sénégal njaay haray ko yo ngewtu jabbo don moko bawo jabbo don comédien jo urdo lagino e équipe kadi comédien be kendube jodi be Dakar haray cerno coppi no souteni on mi daydi on bika 50 fois wondude koto drame haray ko bin coppi dinga laño acce on Dakar ay ko be nata cerno coppi onon de nyandara menen no gon ko ni ko haray ko hanga bola peña na cerno coppi ma cerno coppi peña na ngabola de nyande ngabola ko dum waday toro fix winda jato de pita karamo ko winda jaabu wala yon tultu sakoleto ngido ngandi ko woy wadde événement jidi nga nyahon ka are ko yo ngutne nyande toro fix onon jama Dakar on fappu jabbo don koto drame milla souteni événement on goy mi ala ton kono non koto drame no ton aray do ngandi ko pay ku nyama kure ko yo ngewtu jabbo don bimbi julde inshallah yalla jaba ngey sumay ko ne ngamba bara sakko kafe